So on jokki lan on annde. Adde lan mi yaha mi ƴetta mbuuɗi ka suudu. Je viens. Hoyta ko ƴetto mbuuɗi. On ƴettata mbuuɗi, on ƴettata fiw, on ƴettata fustu, fus si wona jokkon lan tun. Awa jooni may. Ewa yoɓo. Jooni hokki yeeso. Non, on sait jamais. Ɗo no haɗi. Ina yewtugol. Ɗume ronki. Abbe lan ɗo. Abbe lan ɗo. Min mi ngannday. Min kadi mi yahanta. Yanno ettoni langoy ni. On to yaali. Jippo rile toon. O min mi annda. Mi anna wiɗo ko goreejo makko wonɗo ɗen yahade. Waddi en han ko burire ɗo ni en habbo. Ɗeɗo non ngoye balɗe fappo, parce que mo haala piiji. Wasi mo anndi. Mi annda e wasi o, je ne sais même pas. Mi annda e on to mi fuɗɗorto. Ne. Ii, mo haala piiji aroɗi ɗi arata ko kanko tun anndi. Wonde yam billahi no e hulɓine lange ko suuduɗa. Ih. Joni min mi landoto mo, min yewta. Ah, boɗe mo wala. A dartaako. Andi ko honɗum? Ko ni mi waɗi, mi waɗi muɗen joofo dow wangal. Min mbiɗi bandir ɗum ɓaawo. Tappi hoore maɓɓe nde. Yani noon ɓe maayi ɗon. Faami? Ɓe yani maayi. Après noon, min noon malaaɗo yahu. Ko saare. Yeeyi toora jonna mi buuɗi ɗi. Kono noon ko mi ɗumannaaki o yeeyi taw gayno jonnira buuɗi. Mi yeeyi mi tammi suudu an ɗum ley to. Ko toon ko fewndo. A faami? An a fina? Ko honɗum ɗo waɗi o? Na? Anndi, mbiyawaani gayni. Mini malaaɗo, yo yeeyito, so yeeytike o gayni, o jonnam mbuɗɗi. Mi darni to, a faami? Mi ƴetti leggal ngal. Mi luuɓi mo ɗon kori, mi luuɓi ɓe ɗon, ɓe yari, ɓe maayi ɗon. Mi ƴetti poison o waɗi ko nder kafe. Mi jonni neene malaaɗo, ɓe ñaam, ɓe maayi. Ɓe maayi, woni min tuka nder galle. Mi waɗa ko mi faala, mi waɗa ko mi faala, mi waɗa ko mi faala, mi waɗa ko mi faala. Min tun, no foti ka? A dara mi tiran photo on, no dari. Puuse to mi tiran photo on. Puuse non. On puusata? On puusa forcé. On puusa forcé. Habbe tun min. Ko honɗum wiɗon taw? Min mi nanaali goy. Ke on ko pahooɓe? Na ka pahooɓe taw. An a feetigol. Ko habbe taw. Ko no wari muudi mo? Mi waraɓe dey. Min mi lubbi leggal ngal ɓe maayi. Ɓe maayi ɗon. Ƴetti poison. Mbaɗi ko nder kafe. Bira malaaɗo ɓe yari ɓe maayi. Mi inni malaaɗo yeeyto. Donc, on reconnaît si ko onon ukki ɓe ɗin piiji ɗon. Bino, bino, bino. Sen gayni ɗum ɗen waɗa e bino, bino. Hara ko enen ɗiɗo. En binay. Ɓe, ko honno non onon En binay non. Ko honno waɗi onon? En binay. En binay. Min na ɗin taw. Ko honno hewti on ɗon? Honno? Parce que on wona en complet quoi, en fait. Mi watta complet, complet janni, passe janni fof no ko suudu. Mi watta ko abbe mi wona hunde wotere. Fawndo darino ɗon, haɓɓiti ɗon. He, are ga tumi haalna on. Ñande darino ɗon, haɓɓiti ɗon, hiɗon ƴetti tiggaare nde sigu mum alaa tiggi. Fewndo ɗon hiɗon waawani hoore mon, gooto waawana on fus. Hannde ko wonɗon ɗo, miɗo ɓuri e tanƴinaade ko si jama on yurmaama on ka. Aduna on ko waylulli kulli. On faami? Hannde ko an, janngo ko ɓee ɗo. Sa waawi, wadduy. Donc a waɗi ɓiɓɓe ɓe, yimɓe ɓen fof ko boni. Hannde noon artaniima. A faami? Donc, y a pas de souci. Jooni yahe, min waɗoya bino bino. Mi yaha jooni ka ɗuma to, ka kuri to, ko ƴakkano ɗon ɗo mango on. Waɗen ɗon bino bino. Mango lan ni nan? Na mango, yahe tu, en waɗoya bino bino. Mayyaade, ko ley to kon fiyen potoyoy kon, bebe diwgan kon ley ton. Kana ko oya yarnayno ɗon, Ɗuma on haa o liɓi mango on nde fof ɗon. En fottay ɗon. Awa. Awa, si tawno hara yimɓe ɓen fof ka hoore leydi ɗo ko ni no, sa waɗi goɗɗo ko boni ma, sa waɗi yimɓe ko boni, ko ni récompense on wonirayno. Awa, jiidiraawo, min naalma goɗɗum, kono mo jiiɓi yo yare. Ey, ƴettu paɗal ngal, ɗum ko Jogo mo, jogo mo, jogo mo, mi ronki goy. Habbela. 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 Ko hunde tela kadi wona habbine. Ndi yangi ronki. Waɗi e nde buure ɗo. Jogi to de taw fuɗɗo. Waɗi waɗi on no. Habbela. Ko honɗum nan men habboto? Habbela. On yiya jooni ko no ngaddi on. Ɗum ɗo. Nange ɓe moƴƴa. Tela. Ne to? Tela. Ngona toon taw. Tela. Bade o nganda jooni ko ɗum. Accu tela. Accu tela. Accu tela. Accitee mo. Accitee mo. Accitee la. Accitee mo. Arɗo. Arɗo. Wowlu ko waɗɗa kon. Wowlu ko waɗɗa kon fof. Nene mum, nene to. Ko mi yehi garmo ko. Wowlu faale ma. Garmo koy. Jooɗo moƴƴa. Ko noon na wulde. Jooɗo. Wowlu faale ma on. Garmo koy. Ko jiwo mi mari. Jiwo on janɗi o fewndike jombeede. Ñande goore, min mino sagata yo doolu mo. Sagata on dooli mo. Mi anndi o tenay piiji ɗi. Ɓay mi anndi o tenay, mi naadi mo jooni e yeeyitagol. Faami, ɗimmini goɗɗo yo doolu mo. Ɓay non doolii mo gayni, mi anndi waaway tende ɗon. Jooni non ko Allan ko mon ɗo ko yo wallito lan. Hara kala ko mi wi'i mo, o waɗay. Kala ko mi wi'i ko non o watta. Kala so o yeeyi ko min anndata mo. Accir non. Haaju ma marsi. Jonna newre ma nden. Nano ngon. Taa ko ko moƴƴi addu ma ɗo. Haaju ma marsi. Jonnete ɗo ko yaha waɗanoyaa mo. Si mo ñaamude ma, si mo yarde ndiyam, waɗanaa mo. Sa waɗi ɗum ɗon, haaju ma sotti. Haaju ma sotti. Si mi moƴƴinaali fii mon, mi moƴƴinaali fii goɗɗo mon. Na onon mi duwa jaabi. Onon mi duwa hannde ka. Mi yiɗaa ko sonnduɗaa. Mi yiɗaa ko tampaɗaa. Faama. Sabu am fof jam. Am ko. Faami, feƴƴi ko ma ɗaɓɓoye miyel ma kadi. A nani, har a wowlaali e bajjude. Si a wowlira a bonni e golle ɗe. Si a wowlira a bonni hen jangin ɗe balɗe ɗo fop. Ɗe balɗe gonɗa e ma jooɗa e ko suudu fof ko fii ɗaɓɓugol ɗum. A nani? Awa ñaam. Nani? Ñaam. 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 Ɗum tutti funuuji ɗi. Ñappu kay. Laabi rek ñappata. Tuttu kadi. Ñappu kadi. Tuttu. Bugo ko junngo haaɗi. Bugo ko junngo haaɗi. Fitti hunnduko maa. A anndaa, mi anndaa. En yiidaali, a nani? Yaltir ɗo, mi yaltira ga. Fitti. Ñammina goɗɗo fii o yeeyto, o jonnama mbuɗɗi. Nene. Ñammin mo, ñamminno mo ɗon tawede ga ko mi wowli wo o waɗay. La ilaha illallah. Ko min wari moodi yan. Nene. Min wari neene malaaɗo on kadi. Nene. Ko min ñaami siwtaaɓe an ɓen ɗiɗo. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Min na ton ta hukun. Ko honno wonde waɗde? Fanke, fanke, fanke. So noddi lan, so noddi lan. Si mi bantike on jooni, on tuttay ñiiƴe mon. Ɓe ñaamo on kadi. Fanke, ɓe ñaamo on, yo. Acce, acce. Acce, acce. Oɗo ko kasilamakoojo am. Oɗo mo lutte e juuɗe am ɗo, ko ɗum, ko min sokata oɗo. Karamokoy. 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 Oɗo mo lutte ɗo. O yaadata e makko. Fii Allah. Ɓeɗo ko waɗi kon, acce men jonnita ɓe laamu ngun. Acce men jonnita ɓe laamu ngun, ɓe huutora ɓe. Ɓeɗo no duwa yaltude hakkunde jamaa o. Ɓeɗo ko ɓe waɗi ko na kuuɗe tagaaɗo ni. Na kuuɗe tagaaɗo ɓe waɗi. Fii Allah, fanke, fanke. Billahi, jooni karamoko en ɓe welti ko walli men, men heɓi ko men faala. Ko ɗum waɗɗon men. Fanke. Fii Allah, jonniteeɓe laamu ngu. Mi nani ko wiyon kon. Awa, karamoko. Mi nani. Kono o sonnaajo. Naam. Ko na duwaaɗo yaafeede ni. Min kadi wonaa min mi gera. On yaafoyike o. Fanke o no. Yaafanaaki on. On mo duwa hettude geɓal makko ngal. Karamokoy. Karamokoy, mi gera, min kadi wonaa min. Naam. Ko ñaawoore Allah nden ɓuri hulɓinaade. Ɓee ɗoo, ko wiyetee kon, iɓe mari ko wiyetee azaabu lette. Alimun hara ko muusude. Ɓe'e, ñande yawmal qiyamati ɓe'e. Ko ɓee fof woni bonnude innde rewɓe goo. Si a yii woɓɓe jaɓataa ɓiɓɓe mum, yanna ɓe e leydi, suguɗo e no tawa. Min o mo yiyoton, mi faalano jombugol oo jiwo. Ɗum ɗon laataaki. Ɓe yiltii, ɓe jokki, ɓe ukki o e ɗen golle. Haa o nawni. Ko ɗe balɗe ni mi iwi ka saare. Si on fillitike wowlugol lan ɗum, wona ko sikku. Donc, si mi faami, kono kadi on jeeyi hono mo hana maaji. Ɓe alaa ko waɗa Allah, ɓe. Mi anndi ɓiɗɗo goɗɗo sonjetaake. Lettugo ɓiɗɗo goɗɗo wonaa ko. Mi jeeji on, mi wattata. Worgo ɓiɗɗo goɗɗo ko boni. Mi anndi wonaa ko moƴƴi. Ittugo wonki, wa mi anndi wonaa ko moƴƴi. Mi wattata hannde kadi, jeeji o yaafanee lan. Yehe. Acce men yaadora e maɓɓe. Yehe. Yaadora, acce men yaadora. Yehe. Yaafanee lan. Yaafanee lan, mi jeeji o yaafanee lan.